bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jarama on jurama kadi on jettama no fewi on donama Allah jaam bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto ittata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkamisa balɗe 19 e lewru mboyi hitande ujunnaje 2020 ruɓindo moon jayindeji ɗe arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande jayindeji ɗi foof de ɗi garti e ko ɓuuri heew e desewal biyengal hangal loppite ɗum noon tawa ko goomu Afrique joguiɗo fukko kosguel woni kafde yiɗi ɗum watta hino wayno de jayinde vox populi de wi ko ɓiɓɓe Sénégal ha tengti o ɓe ganduɗa kam woni hande hoorejo lesdi Sénégal de ɓe darima tigui tigui ɓe mbi ɗum kam hay goto waɗata ɗum hande hay goto waɗata ɗum janggo hino ɗumen jarani ko kala ha tagui jayinde de windi ko retrait du trophée de la CAN Maroc 2025 des Griffes des Lions. Les Sénégalais, le président en tête en bouclier de leur coupe hino wayno tigui tigui de jayinde ɓesdi hen ko le gouvernement demande l'ouverture d'une enquête internationale indépendante pour soupçon de corruption au sein des instances dirigeantes de la CAF hino wayno tigui tigui de laamu Sénégal de wi ko yo tefo uddite hen tawa noon koɓe ganduɗa koɓe jambureɓe eɓe jiiya kaɗo haydara e sinon nder lesdi he e caggal lesdi ha ƴeewe ƴewtinde ko wiya ko CAF ma waɗ ɗum noko ko ɗum gonga walla ɗum wona gonga saabu dal hakkillaji hiɗi hen boni hande saabu hino wayno ko koppareje tigui tigui de jaltina toon to Maroc gam tottede on ɗon goomu biyeteɗo CAF ɗum noon ko cotgol wayno ko ɓe jiiɗi wat e wiide jayinde vox populi jayinde le Sud Quotidien windi ko CAN 2025 le titre arraché au Sénégal la décision qui embrase le monde du football hino wayno de e ngal ɗon desewal Afrique fukko kosguel tawa noon ko hitande ujunnaje 2020 de lefol ngolngol Sénégal filanode toon to Maroc de wondo folino kippu Maroc o de te goomu biyeteɗo CAF yiɗi mbo loppide hino wayno ɗum kam ɗum uddi hakkillaji kala dillatɗo e fukko kosguel woni football de e nder aduna he noon tigui jayinde de windira ɗum Dakar accuse la CAF et exige une enquête internationale hina wayno noon Dakaru siko wiyama Dakaru noon ko Sénégal e si noon omo ganduɗa kam heeni lesdi Sénégal de hina wayno jolɓima hondude tuuma tigui e dow on ɗon goomu biyeteɗo CAF de saabu tigui tigui koɓe nani ko e koɓe jii ko kam ɗum welani ɗumen hande ɗum welani ɗumen janggo te ɓe mbi de ɗum waɗata ha abada jayinde ɓisdi hen ko le président Diomaye Faye dénonce une décision inédite et engage la riposte judiciaire hina wayno de omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye keyniɗo lesdi Sénégal de mettini mbiɗen ko on ɗon CAF wi ko de e ko yiɗi ko wat wi noon kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi hanti kam ko haare tan heddi ɗum noon tawa ko e cuuɗi ñawirɗi ɗi ganduɗa e nder aduna he ɗi goni tawa noon eɓe gandi tigui tigui ko fayi ko e fukko kosguel woni football e nder aduna e wiide jayinde Sud Quotidien jayinde le parlement de wi ko décision du jury d'appel de la CAF de retirer la CAN 2025 au Sénégal au profit du Maroc. Dakar accord et a cri hino wayno de e himme on ɗon goomu biyeteɗo CAF de tawa noon ko e catal mum biyetegal jury d'appel yidde loppit desewal ngal Sénégal ƴetti de woni coupe o hino wayno ɗum welani hay ɓiɗɗo Sénégal goto ɗum tagui de jayinde wi ko mbo kala darima tigui tigui yidde hollirde mum wiide woto neɗɗo tekɗo kosgal e nder Sénégal gam loppidde walla yidde loppit ngal ɗon desewal ɗum kam ɗum wonata te hay goto jaɓata ɗum saabu ɗum feera yi'e e wiide jayinde le parlement jayinde Walf Quotidien kam wi ko limogeage de Mbessane Seck alias Kilifeu Bassirou Kébé Salimata Dieng Diomaye sort la cravache hina wayno de omo ganduɗa kam heeni hande hoorejo lesdi Sénégal de yaltini loocol ngol ganduɗa de hande teguigol e dow ɓe ganduɗa kamen mbiyete Mbessane Seck ɓurɗo lollir Kilifeu e si noon Bassirou Kébé e Salimata Dieng kamen foof de hina wayno tigui tigui omo ganduɗa kam heeni hoorejo lesdi Sénégal de riwi ɗumen e ɗo ɓe gondo e guure ɗe ɓe keynino ɗum noon ko e caggal de batu jagorɓe waɗi e oɗo alarba tigui tigui toon to wuuro lamorgo lesdi Sénégal ɗum woni conseil des ministres baɗatɗo alarba kala toon to palais présidentiel ɗum waɗi e wiide jayinde Walf Quotidien noon tigui jayinde La Tribune gonɗiniri ɗum saabu windi ko attaque contre le chef de l'État Diomaye sort le bâton hino wayno de ɓe ganduɗa heɓe daari tigui tigui heɓe ƴetta konguiɗi pewani ɗi moƴƴani taw heɓe ɗi gabbini
e horejo lesdi Sénégal de woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam on de hina wayno jayde la tribune wi ko yaltini wediro mum de kam omo jogi sabo kam riwata kam ƴettata ɗum taki noon jayno de ɓisdi hen ko le rappeur Kilifeu démis de ses fonctions de PCA du Grand Théâtre National. Il est remplacé à ce poste par Ousmane Sané, diplômé en informatique de gestion. Ina wayno tigi tigi de omo ganduɗa ka woni Kilifeu de riwama e ɗo wondo sabo kam heynino tigi ko wiyete ko PCA woni président conseil d'administration mbo Grand Théâtre National. ɗum noon o mo ganduɗa kam jooɗi hande e joɗorgal ngal wondode ko Ousmane Sané wiyete kam noon tigi tigi hombo jogi ɗereji ɗi ganduɗa ɗi kollirat wawde mum e gandal mum e ko fayi e kaɓirɗe kese de e wiide jayde la tribune. Jayde enquête de kam artiko e mbiɗen ɗi l'accident ji ɗi ganduɗa hiɗi mbaɗa e dow taliji Sénégal ha taki noon windi ko sécurité routière le choc état transporteur hina wayno tigi tigi de gam aynude e ustude e dartinde ɗin ɗon l'accident ji ɗey ɓe ɓe ganduɗa kamen goni jomen werlaji ɗi woni transporteur aɓe ɓe e ɓe ɓe ganduɗa kamen keedi e laamude hina wayno tigi tigi ma ɓe pottit ɓe layda ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗata goɓe jiile mumen gam tigi tigi ɗin ɗon l'accident ji ɗi usto noon tigi jay nde windiri ɗum le nombre important d'accidents impose une réaction urgente des autorités face à une situation devenue intenable. Hina wayno de lima limta teska teskita e l'accident ji mbaɗata ɗi e nder Sénégal de hina wayno tigi tigi hande foti ɓe ɓe ganduɗa kamen jogui wotoji ɗi woni werlaji ɗi e laamu ɓe pottita ɓe ƴeewa hono ɓe mbaɗata fa ɗum darto saabu hanti kam ɗo ɗum yettide hina towi hina muusi e wiide jayde enquête fa joni ɓisdi hen ko contrôle renforcé restriction rappel de véhicules. La riposte de l'État passe mal dans le secteur hina wayno tigi tigi de werlaji ɗi ɗi biyaɗi yo ɗi gar Dakaru gam ɗi ƴeewe ɗi tefe ɗi tefte ɗum noon ɗum welani hen e yoga e mumen ɓen ɓe joguiɓe ɗin ɗon werlaji woni transporteur ɓe noon tigi jayde windiri ɗum les concertations tournent court le spectre d'une paralysie du transport plane ina wayno de kamen ɓen joguiɓe ɗin ɗon werlaji ɓe mbi de ɓoyata sarenaki ɓe dartinat autoji mumen ɓe mbaɗa guerew kamen ne saabu ɗum ko laamu ngu nari tegue dow mumen ɓe kattanani ɗum e wiide jayde enquête e ɗerewol mum adunol gasnirten roɓindo jaydeji men hande ko jayde la libération wiide ko kewi ko toon to légal sali Mbour de hina wayno kam ɗum ne koko uddi hakkille tawa noon hina yowi e drogue saabu jayde windi ko sali une affaire de drogue secoue la résidence les cottages hina wayno de e gonɗon wuuro foftortengo wiyetengo cottage de ko tawa ko toon e drogue de miɗa andi hina wayno hina heewi saabu jayde windi ko 3 kilos de hachis découvert dans le frigo d'une résidence hina wayno tigi tigi ko tolnoto e kiloji tati e on ɗon drogue biyeteɗo hachis de tawa e nder frigidaire mo ganduɗa de e nder hôtel he mbo woni jayno de ɓisdi hen ko après des aveux le vigile Moustapha Ndongo 40 ans e Welan Harati 29 ans fils de la propriétaire arrêté hina wayno de omo ganduɗa kam woni denatnoɗo woni gardien o de te inde mum ko Moustapha Ndongo tawa homo dañi duuɓi 4 e ɓiɗɗo joom on ɗon hôtel tawa noon inde mum ko Welan Harati tawa homo dañi duuɓi 29 kamen foof de ɓe nangama e wiide jayde la libération. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni ɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.